bandiraɓe fuɓeno mbaɗon wonde kala e nder fande mi salmino haalde mon ɗo min Abbas Maal Abbas Dia inde ɗo TV e wondude ballal Ibrahima kala katal ñon gorko mo ani jeeyaɓe en duddima kadi e tarik Fouta walla mbiyen tarik Afrique naɓe hande paɗen ko e ñooro di Sahel sen kaali ñooro di Sahel kalten ko mali paɗen koye gurdam oɗo mane ganduɗa hoore maɗe biyeɗo Sharif Hamoulla ma en kal nde jibina kaalen mana ganduɗa hoore maɗa jande mo kaalen no waɗi e ɓeɗo tubakoɓe ha yetto ɗo Allah hani ɗo kanko Sharif Hamoulla so tawi mana ganduɗa hoore maɗa en puɗɗima tugni ɗum koye deftere Amadou Hampâté Bâ e deftere makko wiyetede enseignement de Ceerno Bocar e ɓi yanti e ballal oɗo Amadou Ly jeyaɗo to e kane on ceerno meɗen ceerno Amadou Ly so ɗum ɓenni amin jettoɗo ene hono oɗo Oumar Gallo Diallo kañum walla mana ganduɗa hoore maɗa ballal mum waddi e ndeɗo yewtere sen puɗɗima mbiyen kanko Sharif Hamoulla o aɗa ko idi foof firɗo o wi ɗum firti komo Allah reeni o jeeya koye leñol ɓeɗo wiyeteɓe mana ganduɗa hoore maɗa Ayed Mohamed Sidi Sharif to e Tichit ko e nokku goto woni ko e nder désert Mauritanie wono tani o biyeɗo Seydina Oumar immi toon e nokku biyeteɗo Awkour Faye to Jigui Jariso yeehi ha mana 60 kilométre e nokku biyeteɗo Nara koye Mali yeehi toon saabu ko jeeyowo o takki maayo ngo eɓe jaaha eɓe jeeya eɓe garta ha kanko mana ganduɗa hoore maɗa Bamou oɗo ono mo kaali goɗɗo naaɗo mo oɗo biyeteɗo Mouhamadou Ould Seydina Oumar kañum yeehi ha saggoyi e ngoɗo wuuro ngo wiyete ko Kamba Sago hawri toon oɗo debbo pullo biyeteɗo Aissata Diallo koye fulɓe haaɓoɓe o jeeya ni woni wuuro mabɓe wiyete koye Yoro Bougou koye diwan Wasulu ni woni o resimu nde Allah waɗi o resimu o dañde makko ɓeɗo ɓe ɗiɗo hen goto mo jogoɗen haalde kono oɗo Sharif Hamoulla oɗo wiyete Babacar El Kabir nde ɓe jibina ɗon ha Allah waɗi ɓe keeɓi mana ganduɗa hoore maɗa duuɓi seeɗa ɓe donda ɗon ɓe nawta to nokku mabɓe to beele eɓe jaaha ɓe mbawa janggude pine gonɗe toon e famde hol mana ganduɗa hoore maɗa aadiji mabɓe babiraɗo aɗo nayi ɓe resi wono kaw mabɓe biyeteɗo Mouhamed Ould Sharif on taw ko joom buɗal manggal e nder Tichit ko jabanaɗo ko notaɗo ɗum wonde mabɓe ko oɗon iɗi jangguinde ba signé ibni barak bandiraɓe jaafoɗon so tawi mi ñawni so ɗum ɓenni on wonde mabɓe ha wonde joni itti resniɓe hono oɗo kaw mabɓe goɗɗo biyeteɗo Mouhamadou Ould Bouye Mouhamed gandiraɗo de on kadi duɗal mum ko duɗal ɓurgal mumde on ta e nder ɗeɗon duuɗe saabu seere ɓe hewɓe jalti e nder duɗal mum ni woni cukalel ngel fuɗɗi holodi kawi saabu kawiraɗo kala ko foti jangguinde mo kanko o mande so fuɗɗima tan taw ɗo jokkiri ɗum woni yakkatine dartode e nder diwan he wiyanguel ɗo cukalel de ngel anni ceerno maggel e ngel hawni ha Allah waɗi hono gando goto ene yaaha e nder diwan he felliɗi yaade yiwde ɗum ɗo ko haalete ko kam holno woni ari e caali mabɓe he to jangguiteɗo yewtide e oɗon de yi kanko Sharif Hamoulla ɗum haawi ɗum kañum hoore muɗum wasi yimo kanko ceernajo o yo wat feere o nawra oɗo to jiiɗa muɗum wasata taw Allah waɗemo woto waɗemo toon o wawata ɓoyde ni woni duddugol Sharif Hamal to ñooro ɗum ko e nder hitande 1893 so tawi noon en kaali haala 1893 o rotti toon bammakko o resnimo e oɗo biyeteɗo Mouhamed Ould Mouhamed Sharif yo jangguinmo yo jokku toon jangde makko ɓuran o wonde on ha ɓooyi babiraɗo ittimo e oɗo nokku fatimo e nokku goɗɗo oɗo ceernajo biyeteɗo Sharif El Moutar on ta nde ñooro hakkadine mana anduɓe puɗɗi fusde ɗon sen naari hen seeɗa eɗen mbawi wiide mandutoɗen e tarik seeɗa saabu e nder 1893 taw hakkadine oɗo colonel Archinard Toubak mo ganduɗa jano ɗon ko administrateur colonial yaano e yidde yaɓɓude kala to duuɗi goni nde o yaha nde o yaari diw ko wonde o wi kanko kala to dawi duɗal mo waɗa feere o firtagal nde o ari o haaɓa o riiwi ko heewi wona oɗo lamɗo juuɗe Amadou Cheikh Oumar feeri yeehi ha yantoyto e nokku biyeteɗo Nigéria ni woni duuɗe ɗe puɗɗi ustade kala hen kadi ngal ustunoke felliti mana jebbidade hakkadine tubakoɓe payima e dow muɗum ni woni mana ganduɗa hoore maɗa kamɓe wonnoɓe to e aynamaji e nokku biyeteɗo Tamashine pelliti mbi ɓaadi ɓeɗo tubakoɓe gaari fusde hono ɗiɗo laamuji te ɓe nani Amadou Cheikh hono laamiɗo julɗe mana feeri hakkadine ene wayno julɓe ɓe natti jogade toon gardiɗo yoɓe mbaɗ feere ɓe ƴeewa moɓe neli yaaha sembina yimɓeɓe haalana ɗumen holko woni mana ganduɗa hoore maɗa lawol ngol holno ɓe jooɗortoɓe keddo e ngol ɗo lawol woto ngol fusede ha ngol maaya sen kaali lawol noon kalten ko haala wirde Cheikhna Amadou Diane ni woni ma en kaal e nder haala e nder yewtere he sappo e goho sappo e ɗiɗi so tawi noon wonnanɓe ɗum woto
cikku gonen koye yidde seedude ko addi sappo ko wona ɗum sabu ɗum wona ko meɗen jiɗɗen ko yaltinde oɗo Sharif Hamoulla holno o wadde meɗen ɓe jooɗi ɓe cuuɓi ɓe kawri kamɓe fof kamɓe ɗolel ngal yoɓe nello oɗo biyeteɗo Mouhamed Lakhdere kañum ko almuɗo Cheikh Tahar oɗon immi koytulla Cheikh na Ahmad Tidiane ala fof ɗo seni oɗo noon so tawi nelama yoya simmino yimɓe haalno yimɓe ko woni mana lawol Cheikh na Ahmad Tidiane yo kedde en tigui tigui cikkuɓe jumani ni woni o yimmi toon o fayi Égypte o yimmi Égypte o fayi Tchad o fayi Nigéria o fayi Niger o fayi Mali to wiyete Soudan on saaha o fayi Mara Bandiagara o fayi to Mopti o fayi Gawo o ɓenni ha o yi o nani ñuuro Njorogo o yi o sakkitorto ko ñoro saabu omo andi inde nde ko inde arab firti mana ganduɗa hoore man e nder demgal arab ko nuru firti ko lumiére jafoɗon kam onon arabiyankoɓe ɗum noon yo yaron o sakkitorion o ari ko yettima tawi dudal ngal on ta resnano ɗum ko oɗo ɓeɗo Sharif tan hono oɗo mo winoɗen cengnanmo Sharif Hamal ene yeeyi ɗannugal ene resni dudal ngal hono oɗo ceerno Sidi nde o ari ɓe bismimo ɓe teddinimo ɓe dokkimo hoɗande o haalniɓe hol koyɗe makko ɓe mbimo bisimilla o haalniɓe holko lawol ngol yahata ha kamɓe fof o wakliɓe o fatiriɓe e nder lawol sappo e goho ɓe goppi sappo e ɗiɗi woni fof o hesdi hen ɗum wirdu muɗum ha waɗi saaha goto kanko ceerno Sidi o namdi hono oɗo Mouhamed Lakhdere yo hesdi tan mo wirdu hono Sharif El Moukhtar on wimo ala ɗum noon badin ha waro so ari ɓaadi ko kanko woni gardiɗo lawol ngol ardi wuro ngo so ari kollitanmo ko mbatten ko so tawi ne hawranimo o ƴetta so tawi hawrananimo ɗum wonon ceerno Sidi wawnimo wimo nde yarde o haalni hen kala ko faati e diine ala noon ko haali o faadi e lawol Cheikh na Ahmad Tidiane so tawi ari ɗo somi waɗi hen ko pomi wadde ko ene wayno so ari ɗum ɗon e weñotako kanko Cheikh Mouhamed Lakhdere wi joni dulal ngal fof yo ar ɓe ƴetta kayitaji ɓe ciifa ene wayno ko kamɓe fof jooɗi jamiri yo lawol ngol hesɗen ɓe jaɓi ko hesɗirani lawol ngol hono mana gana wara maɗa Sharif El Moukhtar nde ɓe jokki kanko Sharif El Moukhtar lawol makko hesɗitanam o artoyi e nder yonde he o haalna o wi ɗum noon tawi o ñaguimo ɓe jokki hakkadi nde ɓe ɓini fof ɓe jawta koto toon ɓe ñallata eɓe gostodira gande eɓe namdomo eɓe kaala holko woni lawol ngol ko yaata e hol ɓuuri muɗum ha Allah waɗi kanko Mouhamed Lakhdere o wi kora kono e oɗon saaha yonti omo foti hakkadi nde ɓenni ko wiyete Saint-Louis Sénégal o yaha o jokka o faya mana to wiyete Dakar o yaha beele omo yiidir toon e ɓeɗo kadi howkoɓe wonɓe toon kañum menne wooda ko yewte mumen kono noon o wi o yiɗa woppirde noon almuɓeɓe omo ñaagui mone mabɓe fota mone mabɓe fof so wonko sohli ko wayno inde Allah yo ar wasata o sakkir ɗum ni woni moni fof ƴetti kayit mum windi hen ko fotanno windide hen tottimo o windal ɗum less holko fotata tottude ɗum ha heddi kanko muɗo hono Sharif El Moukhtar windi kayit namdi inde Allah ha waɗi hen wotere nden o daari o ƴetti kayit o siifa o yiɗe ɗo fof jaɓi kono nde ɗo somi dokkimo so wona golle bonanma ala woni jogori nafoyen ni woni kanko Sharif El Moukhtar o arti galle omo laawi omo mettini sabu o meeɗa sikkude wonde jabromo on noon o waɗi no waɗa noni joɗade almuɓe ɓe ene pirlimo ha gawlo makko ne goron ɗon ha ɓoyi o itti haala ka o yaltini o wi min de hande mi yeehi noon ceerno men oɗo koɗo o wi ene ɓenna gorko namde mo momi kono noon o wi fof o jaɓi ha heddi inde Allah wotere o wi sohlo kiyam so wona wonde bonni min ala kone nafata nde o joftini taw ko wonmo ko immima sabu ko won kolan te on saaha awlude e walla wambaɓe ko yimɓe mana ɓaɗinoɓe ɓeɗon lamɓe so tawi kaali hay goto wiyata ala on wi min de so tawi min wonnoma ami yahata ɗo makko te ɗum noon kay ko an aɗa handi ɗum aɗa hanno dañde ko goɗɗum saabu hande minin nomin ndewirema nomin cikkiri hande gandal maɗo yetti ɗo neɗɗo immoɗo tan e désert ndeɗo jeerede ara ene ƴeewa laamu jaaha aɗa soppino yeeso mum aɗa namdo ɗum gande ɗum noon kay ceerno wona hunde fonde waɗe kanko Sharif El Moukhtar ɗum noon kadi ɗum musiba o wi hakkadi nde ko felleji ruttade e lawol o ƴetti kayrol kañum on tottunomo o windi inde Allah nde fof ko watti hen ni woni o windi less to dami tottitima sappo e ma goto faade sappo e ndin o waɗi hen nelaɗo o wiya sa yi dokkana ɗum oɗo Cheikh Mouhamed Lakhdere on nelaɗo yetti Cheikh Mouhamed Lakhdere ƴetti kayit o janggi fami kanko omtima e sappo e makko janggo mum o waɗi réunion onoji mana koye hoyɗe fof ko wayno ceerno Sidé ko wayno Kisma Baran yoɓe gar ɓe dutto e sappo e ɗiɗi yoɓe pam kanko omtima ɓe mbi minen min dokki ceerno konngol min wala ko tottoɓe ni woni noon hakkadi nde
hande nde ko fuɗɗi sabu o wi almuɓe ɓe pelliti hakkadi ni heddade oɗo banggue ɗum ɗon dal wona hunde nde ganduɗa vraiment welorema o yeyi ɗum no bisimillahi ni woni ɓe jokki kanko Cherif El Moukhtar o yiɓaɗi ko noon omo hutoro gandal makko par ce que taw wonta to ko ɓen mbiruɗen ni naati e nder leydi Soudan fuɗɗima jokkodirde mabɓe ɓeɗo laaminoɓe bamrankoɓe on luwa mabɓe bojje biyeteɗo jetteteɓe Bodiane omo jokkodiri e mumen omo hutoro ɓeɗo fulɓe e ɓeɗo fuurankoɓe heddudiɓe makko ƴawde sabu oɗo Mouhamed Lakhder ko garɗo wona e diwan e Dia so hutorima ɗeɗo gande fof wasata ko heɓde almudo makko ɗum noon o felliti hakkadi ne haɓen ko ɗon mbiɗen mana gandanɗa hoore maɗa haare hakkude koɗo ɓe jaadima ngol ni woni ndeɓe pini foof kanko kamɓe fof ɓe ñalloyta ko galle Mouhamed Lakhder ene ñalla haalandeɓe eɓe ñalla hon wassodirde gande e haalde ko firi lawol ngol holko lawol ngol yaada hol ɓuuri muɗum eko way noon ni woni o watti kanko ne nelde mana wooda jaaɗo ene ñukidoyo o suuɓi ko oɗo Cherif Hamala so yeehi toon yo heeɗo koɓe kalda so arti haalnam Cherif yeehi ñalawma goto arti ha o wi koɓe mbi ɓe ñalli ko haalde haala Allah ha timmi balɗe tati o lawol Cherif o wi Cherif an fo won goto ni woni Cherif Hamdullah itti barage muɗum goto kanko wonamo koye andunode ɓuuri bonde e Cherif Hamdullah kono haɗani mo waɗi feere ha Cherif ɓuccitimo sabu o meeɗi joɗade e jamanu goto guila Cherif ne ko cukalel ene nde artirama wonde omo wonde almuɗo woɓɓe o daarimo o wi oɗo mo jiiɗam o wi saha goto ma aroy o wi nangue makko ma ko songi hubbi o wi kala mo ɗuwaki e ɓuuri makko nangue makko e ko jogori sumoyri omo anduno ɗum kono o woppi mana ganduɗa hoore men ha ɗum ɓuccitimo kanko Cherif Hamala o arti nde won saaha omo jogui hoore nde no musam so tawi o jiiɓima o arti kanko jinaɗo makko debbo o yeehi mana ganduɗa hoore maɗa to koddiɗo muɗum ñaagoyade leɗɗe e beele en ɓuuramo ni woni on wasiyimo yo yahto oɗo ceerno garɗo beele wasata on ñagonomo Allah wasata ɓiɗɗo Allah walla ɗum ko wondi ko nanta o wima haali gon wondi mo nayimo toon wi ceerno oɗo ko ɓiyam ɓe ciifi holno hoore nde ardata e makko o nangi Cherif Hamala o nawi ɗum nder suudu ɓe jooɗi suudu ndu suudu ni woni o ƴetti jungo makko o tugge leydi o windi hen bindol ngol o ngakkini hen alkulal gotal ngal alkulal omo ƴeewa so tawi oɗo tigi woni ƴeweteɗo walla wona o wi kanko Cherif Hamala aɗa wowi yiide ɗum ɗo so tawi koye weñde walla koye koyɗol o wi mo jaati ene woodi o wi kono kewmi yiide ngol wonagol bindol wona ni saabu ene manki gotal e alkule o wi oɗo ngal ƴetti jumgo o fayi ɗon o wi ngal ɗon manki ni woni kanko mo Cheikh Mouhamed Lakhder o ƴetti leydi ndi o moɗo o hamɓe e teguel o wi nda ko an jeeyi saabu ɗiɗo to fof an won no jiɗotono ni woni Cherif Hamala wimo oɗa saaha mi wawa no wiiri ni kanko bindo tare omo yaha wonta e duuɓi sappo e jeetati walla sappo e jeenayyi o wi ɗum noon moftanam ha saaha o yonta kanko Cheikh o jooɗi o wi Cherif waɗi feere ɗum noon kesde tan hakamɓere tam saabu mboɗen ko an woni boɗɗo an woni joom lawol kesdede mo wirdumo kanko Cherif mana ganduɗa hoore ma o yalti Cheikh Mouhamed Lakhder ni woni ɓeydi teskitademo e matademo e rentademo saabu kanko ne wonko hanno e oɗo Cherif Hamala meeɗi wirtade mum wonde ceerno Sidi o daari ɗum on noon jibini o ɓiɗɗo ɓalejo o wi oɗo wona ɓiɗɗo ɓalejo oɗo ko ɓimana gana hoore Mouhamed Seydina Oumar ko Cherif o wi oɗo de o jiiɗaɗo koyngal mam ngal dari ɗo ɓuuri maaro towde e leydi dewi tan on saaha yoɓe pam oɗo wonko woni muɗum ni woni o ɓeydi teddindem noddi kamɓe almuɓe hawhawɓe ɓe ɓurɓe ɓaraɓe mum ɓe o faamiɓe yoɓe mbaɗ feere ɓe teskiro ko oɗo tigi woni mana ganduɗa hoore maɗa joguiɗo ko ƴewete ni woni kalɗo Cherif Hamala jooɗi o takko ɗon kalɗo nde Cherif tawi momo jooɗi o fooɗa jonɗo hokko ɗum kala to Cherif mana ganduɗa hoore maɗa yari e gas yari mana e coupe o waɗa feere o heeɓa o yara hen beele mum barkinoro no seeɗen ɓe mbaɗata ni ɗum woni so ceerno wayi noon e almuɗum ande oɗo almudo hakkadi wonko woni makko ɗum woni hakkadi yimɓeɓe batti mantade haala ka fuɗɗi hewde saabu kanko oɗo mbiɗen Cherif El Moukhtar o felliti hakkadi ne perdude wasde hono ɓeɗo almuɓe e hutorade hono doole makko sembe makko haala ka yettinoya hono ɓeɗo ardinoɓe wonta leydi Soudan France o wiyama de kanko Cherif kanko oɗo o addi ngol ɗo lawol kongol kesol yimɓeɓe o sari ɗumen France noddimo nanggam e nder hitande 1900 o waɗa